fuɗɗani en ɗo fii sunnaaji salligi ɗin. Ɓaawo jantanike en farillaaji salligi ɗin jeeɗiɗi, ka darsu meɗen feƴƴuɗo, o yeetuno en wonde ko anniyagol ngol, ko ɗum ɗon woni farilla arano on. O wi'i ko anniyetee ko fewndo ka lootugol yeeso. Ko ɗum ɗo woni ko lolli kon e laawol Imam Malik, wonde anniyagol salligi on ko tuma on tigi lootta yeeso ngon ko ɗon o anniyotoo. Kono ko selli kon wonaa ɗum. Ko selli kon ko yo on tigi anniyo fewndo ka o fuɗɗotoo salligagol ɗon. Fewndo ka o fuɗɗotoo sooɗagol ɗon, ko ɗon o anniyotoo himo salligaade. Sabu na si tawii o accii ɗon, o anniyaaki haa ka lootugol yeeso, maanaa sooɗagol ngol ɗon, wiibagol ngol, sorkinagol, ñittitagol, ɗum ɗon fof waɗaama ko aldaa e annuye. Kala golle gollaaɗe ko aldaa e annuye, ɗen ɗon ara alaa njoɓdi. Kamɓe non ko honɗum ɓe inni wo ɓay annuye on ko farilla, ko foti annuye on hiɓɓodira e farilla arano on e nder julde nden. Farilla arano e nder julde nden ko lootugol yeeso ngon. Tawi wonaa ɗum, naa bee farilla on e annuye on hiɓɓodira e golle farillaaji arane ɗen. Nde wonnoo ka julde, ɗa waawi anniyaade taw ado habbiraango harminirgo ngon. Ko noon kadi salligi on, no haani ka anniyoɗaa ado a fuɗɗagol ngol woni, kono tun hara no hiɓɓondiri. O yettana wonde ɗum no ngal lootugol yeeso ngon ko farilla ɗimmo on non. Lootugol juuɗe ɗen haa ka coɓɓuli juuɗe, farilla tammo on. Lootugol, maskugol hoore nden, naɓugol ngol ni, fow farilla nayaɓo on non. Lootugol koyɗe ɗen, wondude e korɓulle ɗen, farilla jowaɓo on. E yiggugol ngol, farilla jeegaɓo on. Yaccinagol ngol waɗa salligi on fow nde wootere hara taƴindiraali, ɗum ko farilla jeɗɗaɓo on. Nde wonnoo ko nii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko nii o salligornoo. Ɗii ɗoo ko yewtunoo en ɗi. Jooni non, dewe ɗen fow haray no mari farilla, no mari sunna. O wi'i ɗoo sunnaaji salligi ɗin ko ɗi jeetati. Al ula, sunna arano on, o wi'i ghaslul yadayni, ko lootugol juuɗe ɗen ɗiɗi, qabla idkhalihima fil ina'i, ko adii ukkugol juuɗe ɗen, naatugol ɗe ka miranhu. Si tawii ko miran udditiiɗo on tigi woni salligorde, o wancina taw o sooɗo laabi tati, non so o julba. O wi'i, wa yanwi bi ghaslihima at-ta'abbuda. O wi'i ɗoo kanko o anniyo lootugol ɗee juuɗe ɗi sooɗagol ngol, ko newe ɗen tun wona e looteede ɗon. O anniyo sooɗagol ngol, ko wonde ko maccindinanagol Allah. Bi maana ta'abbud, ko ko tawata a anndaa an ko honɗum, fii honɗum hiɗa waɗande ɗum. Feeña ella on, hikma on feeña, kono ɗoo wonaa ɗum. Hikma on no feeñi. Sooɗugol juuɗe ɗen ɗiɗi adii ukkugol ɗe ka miranhu. Hikma on no feeñi e hadiis o, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no maaka nen, si tawii goɗɗo e men finii e ɗoyngol, wota o julbu ndiyan ɗan taw, taw naatu juuɗe makko ɗen ka ndiyan haa o loota ɗe, sabu o anndaa ko honto junngo makko ngon waali. Maana hikma on no feeñi, no gasa e nder ko waali o ɗaanii kon, no gasa junngo makko ngon meemoyi awra makko on, meemoyi ka tawata e moddi ko soɓi. So o ƴettii ngo tun, o untii ka ndiyan, o soɓinay ndiyan ɗan. Ɗum wayi o wancinta o, o sooɗo haa o gayna on tuma non o julba. Non woni hikma on. Yarli ngol sooɗagol ɗon laabi tati ado salligi. Ko, yani ko ɗum ɗon ko e nder salligi on tawa, kaa ɗum ɗon ko fii ittugol tuundi ka junngo, fii wota on tigi tuuni ndiyan ɗan. Tazharu samaratul khilaf, si tawii jooni on tigi no lootoyi jooni haa laaɓi pos. O waɗi fuute saamunde, o lootike haa o gayni. O ari non jooni mo salligaade ɗon e ɗon. Si en inni ko fii ittugol tuundi ndin, ko ɗum wasi on tigi no soodo, ɗo o tigi fuɗɗoto tun ñeɗugol wuyɓo. Ñeɗa o wuyɓo laabi tati, o solkino laabi tati, o ñitto konten salligi makko. Si en inni sooɗagol ngol ko e nder salligi on jeyaa, ko juuɗe makko ɗe laaɓi woo, ko ɗe laaɓi. Ko bee on tigi o sooɗo. Ɓay ɗum ɗon ko e salligi on jeyaa. Hadiis on, ko Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki on, si goɗɗo mon fini e ɗoyngol, wota o ukku juuɗe makko ɗen ka ndiyan haa o sooɗo. Nden fuɗɗoode ɗon, ɗum ɗon holli ko wonde ɗum ko ka salligi jeyaa. Ta'liil on ko o wi, "Fa innahu la yadri ayna batat yadu." Sabu kanko o anndaa ko honto junngo makko ngon waali. Ɗum ɗon holli ella on, bi maanaa ko fii wota taw hara juuɗe ɗen no tuuni, ko tuunna ndiyan ɗan. Si ko ɗum ɗon ƴetta wonde hara si mo feli juuɗe ɗen no laaɓi, haray hatonjinaa on tigi no sooɗo. Kono ko ɓuri sellude kon, ɗum ɗon ko ka nder salligi jeyaa, ko golle e golleeji salligi ɗin. Si feppondiri juuɗe ɗen no tuuni, alhamdulillahi, ɗum ɗon tuundi yaara ɗon. Si juuɗe ɗen tuuna, ko salligi on, ɗum ɗon ko watte, ko teral looteteengal e nder tere salligi ɗen. Ɗum ɗon naa be hara hiɗe tuuni. Jooni non, ka lootugol ɗe ɗon, ko honɗum on tigi anniyotoo? O wiɗo kanko, o yonti anniyo maccinanagol Alla tun. Maanaa, Alla, mi jaɓii ko wiɗaa ɗoo ko, mi tefaa anndugol ko fii honɗum mi waɗanta. Mi wonta abbu. Waɗugol tun, innam waɗi ɓay. Min ko mi maccuɗo Alla, Alla inni mi waɗu, mi waɗay tun. Mi alaa tefude si tawii lan jogii nafoore mum, maa si mi jogaaki nafoore mum. Kono ko haani kon on tigi, ko ɗon o anniyotoo fii salligi on. Ado o sooɗagol, ado o waɗde golle ɗen, ko yo anniyo himo salligaade. Fii kala hara fii gollal ko waɗi ton woo, woni ko farilla, woni ko sunna, woni ko ko yiɗaa, hara o heɓan jodde muɗum, ɓay e wii wonde kala golle ko yowondiri e dewal, si anniyo alaa, hara joddi alaa. O wii, "Wa yaghsilu kulla wahidatin ala hidatin salasan." O wii, junngo bee o loota ngo kango tun feere, ala hidatin, feere, kañum tun, kango tun, laabi tati. Ɗo kadi ko ɗum ɗo woni ko lolli kon e mazhabu on, kono sooɗagol, ngoo ɗo sooɗaango feere, ngoo ɗo kadi sooɗaango feere, welaa fii. Tasawwur mum welaa fii. Ko haani kon kanko, juuɗe sooɗindiray. Ngoo ɗo yiggata ngoo ɗo. Ɓe inni junngo wooto kellataa ka. Tan junngo wooto sooɗataa hoore muɗum fow. Hingo waawi nder ga, kolli ɗin nder no waawi, kadi hattata ɗon hiɗi waawi yiggude. Kono ɗi waawataa yiggirde telen ɓaawo ga. Ɓaawo ga on ko ngoya wallitotoo ngoya. Idan ko ni on tigi ñeɗu wancin o sooɗo, ɗe ɗiɗi non, na ella. La Alla ko ɓe wiiri ɗum, ngo bee yo on tigi sooɗingo feere, ko taw hara wongo e majje no wondi e soɓe. Tawi wongo e majje no wondi e soɓe, ngo soɓinay ngol alaa ɗum. Si ɗe hiɓɓondiri, ɗe wuugondiri. Kono ɗum ɗon fof na ella. Ko on tigi yo sooɗo, sooɗagol ngol ko juuɗe ɗiɗi sooɗindirta. Sooɗagol ngol ɗon ko laabi tati. O wii ɗum ɗo woni sunna arano. Athaniyatu, sunna ɗimmo on, sunnaaji salligi, almadmadatu, ko wuyɓagol. Wa hiya, ko wiyetee wuyɓagol, idkhalul ma'i, ko naadugol ndiyan ɗan, fil fami, ka nder hunduko. Summa yukhadkhiduhu, refti o hayla ɗan, khadkhad, o dimboto, o dimba ɗan. Menna, at-tinu al-khadkhadu, loope dimbotooɗe, loope si tawi selbi haa tan sa memini yeƴoto, menna at-tin al-khadkhadu. Khadkhadahu ay harrakahu. O memina ndiyan ɗan, khad, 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 khad. Yani ɗum ɗo ko innde, kono ndiyan ɗan waɗirta non hito ka hunduko, ko non ɓe ƴettiri, ɓe inniri ɗum non. O memmina ɗan ton, wa yamujjuhu, o tutta ɗan, majja. Ko tuttugol, o tutta ɗan, na yo moɗu ɗan. Ɗum ɗo woni sunna ɗimmo on. Thalithatu, sunna tataɓo on ka sunnaji salligi, al istinshaqu, ko sorkinagol. Wawe ko wiyete sorkinagol, jadbul ma'i, ko pooɗugol ndiyan ɗan, pooɗira ɗan, bi nafasihi, foofaango makko ngo. O pooɗira ndiyan ɗan hendu foofaango, li dakhili anfihi, o naɓa ka nder kinal makko, o pooɗa. O mikkito ɗan, mikkitagol ndiyan ɗan, naada ka nder kinal ɗo ga khayshum, ɗum ko sunna non. Rabi'atu, sunna nayaɓo on, al istinthar, ko ñittitagol, maana ko yaltingol ndiyan ɗan, ɗan o naatino ka nder kinal ɗan. Wa huwa, ɗum woni daf'ul ma'i, duñugol ndiyan ɗan, min al anfi, e ka nder kinal, o duñira ɗan bi nafasihi, foofaango makko ngon, fiifora ɗan foofaango ngon, ɗan yalta. Aɗa ɗan woodi ko ɗan itti ga, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaka nen seytaane joora e kinal neɗɗo. Ko ɗan ndiyan ɗon fursa bofo koye makko koye. Enen sen laaɗo maaki en alaa e teke teke naade bes. Est-ce que ko honno seytaane jooɗirta e kinal goɗɗo? Est-ce que bofo seytaane ko honno wayi? Est-ce que o fonde seytaane no heƴa e kinal neɗɗo? Hii, no heƴa. Laaɗo maaki no heƴa, no heƴa. Mbaadi ndin enen en annda, kono noon hiɗen hooli. O wi, "Ma a ja'ali sabbabati", wonde waɗugol hondu yennirdu ndun, sappordu ndun, sabba, ko yennugol. Ɗum sappordu ndun, ndu ɗo ko ko noon ɓeynandu sappordu, ɓeynandu yennirdu. Sabu ko heewi kon nde goɗɗo yenda goɗɗo o, haray mo waɗi ɗum ni. Ɗo ko hoyre, nokkeeli goo, sappaango goo, sappike goɗɗo a waɗi ni e harakaaji goo, inna, "Ah, ko mi yennata." Hay so naali hito hunndu kon, kono honɗum ɗum no holli hoyre. Inde yennirdu, wal ibhami e ngorɗu ɗum, o sappordu e ngorɗu ɗum, waɗugol ɗin ɗon, min yadil yusra ka junngo makko nano, ala anfi waɗa ka hoore kinal makko. Nde on ɗin sorkino, so waɗi ɗum, ko pooɗi ndiyan ɗam. Nde mo fiɓna wattu. O koye waɗu ni, sappordu ɗum e ngorɗu ɗum ka kinal ɗo, ko hoore kinal ɗo. Ko on ɗo ñittaade. Si tawi noon o waɗaali ɗi kolli ɗo ka hoore kinal, o waɗi ɗum, waɗi. Hara no yona? Hii, kono no yiɗa waɗugol ɗum ɗo. Waɗugol kolli ɗin ɗo, ko no ko mbaadi e mbaadiiji no julɓe ɓen kañum rewirta Allah. Ta'abbud. O wi, "Wa yubaligu", wa yubaligu, yo fantino noon, yo ɗuɗɗin, "ghayru sa'imi", mo hoora, "fil madmadati", ka wuyɓagol, "wal istinshaqi", ka sorkinagol. Ani mo hoora yo waɗu ndiyam buy ka junngo, o waɗa ka hunnduko, o hayla ɗam moƴƴi. Hara on tigi hoora. Si on tigi no hoori ta o, yo waɗu ndiyam seeɗa ni, hayla ɗam, haylugol doy, fii wota feƴƴoy ka daande makko. Ko noon ka sorkinagol, pooɗugol ndiyam ɗam naada ka nder kinal, si ko hooruɗo, yo waɗu seeɗa ni, seeɗa. Amma si ko moora o, wayna mo golɗo haa ga, si tawi na wonɗo sinusite, wonɗo ɓe sinusite ɓen nayi ɓe ɗuɗɗin haa sina ɗum tampina e ɓe ka kinal ga, kay kinal ngal nder ɗo woɓɓe ara no ɓuuti. O wi, "Wal afdal", ko ɓuri moƴƴude kon, an yatamadmada, ko nde o wuyɓoto, bi thalathi gharafatin, ñeɗalle tati. O wuyɓora ñeɗalle tati, o ñeɗa, o waɗa ndiyan nan ka hunnduko, o hayla, o tutta, o ñeɗa kadi. O waɗa ka hunnduko, o hayla, o tutta, o ñeɗa kadi, o waɗa ka hunnduko, o hayla, o tutta. O wi ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Holli wonde si o ñeɗi ñeɗande wootere, o wuyɓike ɗon laabi tati, no yona. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o waɗiri ɗi ɗino. Waɗi ñeɗande ɓe wuyɓande sorkino, ñeɗande ɓe wuyɓo sorkino, ñeɗande ɓe wuyɓo sorkino laabi tati. O wuyɓike, o sorkinike ñeɗande wootere pet. Hadisaaji ɗin hiɗi selli ken, ɗon on tigi waɗi o, fow no selli. Tawi ko mo junngo mum jannda foti, ma kolli ɗin hara ɗi hiɓɓondira moƴƴi, tawa ndiyan ɗan yonata, naam, yo waɗu laabi tati. Si tawi junngo mum no janndi, tawi nde wootere no gayni, no yona. O wi, "Summa yastanshiqu", refti o sorkino kadi, "bi thalathi gharafatin", ñeɗalle tati kadi ka sorkinagol. So o ñeɗi ñeɗalle tati, o wuyɓike ñeɗande ɓe wuyɓande, ñeɗande ɓe wuyɓande. O ñeɗoya kadi ñeɗalle tati sorkinagol ngol. Sorkinande kala ñeɗande, sorkinande kala ñeɗande. Fof mo so waɗi nde wootere, no waawi yonde. Alkhamisatu, sunna jowaɓo on, mashul udhunayni, ko maskugol noppi ɗin ɗiɗi. Zahirihima, ko feeñi kon e majji, wa batinihima, e ko suuɗi kon e majji. Feeñi kon, sa fewtodiri e goɗɗo, ko honɗum yiyata e noppi makko ɗin? Ko ɗo, o yeeso ɗo, ko ɗum ɗo woni ko feeñi kon. Ka ko lowru ɗo, ko wontiri yeeso ga ko, ko ɗum feeñi. Ko wontiri ɓaawo ga ko, ko ɗum ɗon suuɗi. Ɓaawo ga, ko wontirtere ka hoƴƴude kon, ko ɗum suuɗi e kaakol nowru ngol. Kono o maskay ngol kaakol nowru ngol fof o maskay ngol. Nder, ɓaawo, nde ɗo o ɓaawo gaawo fof. O wi ko honno o maskirta? O wi bi an yudkhila, nde o naadata sabbabatayhi, sapporɗi makko ɗin ɗiɗi, fi simakhayhi, o naada ɗum ka nder budde noppi ɗiɗi ni. Ɗo o waɗa ni. Nder ga. Wa yaj'alu ibhamayhi, o waɗa kolli makko gori ɗin, ala zahirihima, ko feeñi kon e noppi ɗin ɗiɗi. Maana ndu ɗo sappo ndu wontira nder ga, on ndu ngordu ndu wontira ɓaawo ga. Waɗa ni. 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 Yo non ɗo, o wadday ɗi kanji ɗi ɗi non, ni, haa gayna. Tawa ko ala fois ni. Ka yo attor ñaamuru ndun, non o waɗa kadi nanuru ndun. Karama koɓɓe ne jogi ɗon konngol ɗiɗi, woɓɓe inni ko yo maskuru ɗi nde wootere. Juɗɗe ɗiɗi non, goɗɗo no golla ɗo, goɗɗo no golla ɗo. Woɓɓe inni o, ko yo lontindir, nde wonno Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam kana yu'jibuhu at-tayammum fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa sha'nihi kullihi. Kono, ko selli kon aslan noppi ɗin ko ka hoore ɗi jeya. Ko yon tigi maskudu hoore nden e noppi ɗin. So waɗi ni, yo wattu ɗum ni kisa. Ɗum ɗo ɓuri sellude. Sabu hadisi Abi Umama Bahili, aɗa maaki, "Al-udhunani min ar-ra's." Noppi ɗin ɗiɗi ko ka hoore jeya. Ani ƴettiri e ñaawore nden. No annda naawigol noppi ɗin ɗiɗi ko ka hoore fuɗi wano ɓe waɗiri ta'wil non. Ɗon, si tawi Nelaaɗo maaki ɗum haray, mana o addaali ñaawore heere. Fof no anndi noppi ɗin ko ka hoore ɗi fuɗi. Noppi fuɗata ka balaaje, fuɗata ka ɓaawo, fuɗata ka keeji. Haray ko ñaawoore majji on o yewti ɗo wonde kanji e hoore nden ko ñaawoore wootere. Wona tagudi ndin, tagudi ndin kan no annda. Si en naɓiri ka tagudi, haray en ɓeydaali hay huunde e maaku makko on. Ɗum nena noon maaku makko on, en naɓiray mo ko tawata hii no jogii ma'ana keso. Tina ɗum haray woni haala, woni haala wi ɗum. Haala ngawka. Idan, as-sunna sadisa, tajdidul ma'i li mashil udhunayni, ko heyɗintingol ndiyan ɗan fii maskugol noppi ɗin ɗiɗi. Hadisi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, o wi, "Wa jaddada lahuma ma'an ghayra al-ma'i alladhi masaha bihi ra'sahu." O wi, Nelaaɗo heyɗintinnanno noppi ɗin ɗiɗi ndiyan. Hara naa ndiyan ɗan o maskirno hoore nden ɗan. Kono hadis on na selli. Si on sellino, haray no gasi. Kono ɓay on ɗon sella, ndiyan ɗan on tigi maskiri hoore makko nden, ko ɗan kadi o, ko ɗon e ɗon o, ɗon e rewtude ka noppi, o maska noppi ɗin. No wiruɗen non naane. Si o heyɗintinni, naande ma bonna. Kono yondinorgol ɓen ɗum ɗa maskida hoore nden e noppi ɗin, ko ɗum ɗon ɓuri sellude ka sunna. Sabi'atu, ka maskugol noppi ɗo na nder budde noppi ɗen nder to. Simah, ko ɗum ɗo ko wontiri, ko ñuɗi ko woni ɗo kon ɗe budde ɗe ɗo. Na buddere yaande nder nden. Buddere yaande nder nden, ndiya naatataake ton, na kadi be naɓugol kulluku nder ton yirga. Ɗum appareil wonɗo ka noppi ɗo on, ko appareil hassasa, appareil sensible jo, moƴƴi non. Ɗum hay sokkutugol waɗugol ɗuma, koye koton koye sokkita ga, hay docteur ɓe no rentini ɗum, no waawi bonnugol woofonde no wonde. E kun ɗon tablatul udhun, si kun ɗon, si kun tufike tun haray on tigi o perdi nangol ngol few. Idan na nder ton wiya on tigi naɓu ndiyan nan ton waɗani e ɗan ɗuman. Parce que ko masgol wiya. Ko ɓay noon no waɗi ñuɗi ñuɗe gon, kaakol noon no waɗi wuddere ɗo, hara na wuddere yaande ka nder noon, nden ko ɗum ɗo wiya yo on tigi masko. E kadi annditen kala ka wiya maskugol, na be hunna fuu. Sa diwi nokkeeli ko parti ji wona hay fus. So maskugol yani ko foyƴintinangol en, ko ɗuytangol en, ko lotteno kon fow, hara na be fow ɓuuɓa. Sabi'atu, sunna jeɗɗaɓo on, raddu al yadayni fi mashi ra'si, ko artirgol juɗɗe ɗiɗi ka masgol hoore nden, naɓugol ɗe ni haa ka hoɓɓidu ga, ɗum ko farilla waɗɗiɗo. Ƴettogol ɗe kadi ka hoɓɓidu ɗum artide haa hewta ka hoore tiinde ɗo, ɗum ɗon ko sunna. Saminatu, sunna jeetataɓo on, tartibu faraidihi, ko jokkindirgol hakkunde farillaaji salligi ɗin. Ɗum woni lootugol yeeso no kamɓe Maalikankoɓe ɓen no ɓe ardini noon anniye on tawo. Ɓay ko ka yeeso anniye on watte, watta ɗon lootugol yeeso ngon, watta ɗon juuɗe ɗen, watta ɗon masgol hoore nden. E jokkindirgol ɗiɗo hara lombaali ɗo hay fus. Ɗum ɗon kadi ko sunna goo. Hakkunde masgol hoore nden e lootugol koyɗe ɗen, kanji ɗi ko ɗi farille, kono masgol noppi ɗi no lombi ɗon, ɗum ɗon ko sunna. Tambihu, o wi andintinnugol, findingol. Man taraka farda, mo acci farilla, min fara'idil wudu'i, e farillaji salligi ɗi jantiɗen ɗo ɗin jeɗɗi, o acci goɗɗo e ɗin ɗo. Fa innahu, no kanko, ya'ti bi, o adda e ɗum ɗon, o waɗa e ɗum. Si tawi hari o juuli, on salligi ɗon o juulirimo, thumma yu'idu salata, o fillo nden julde ɗo o juulirno on salligi, mo tawi farilla e farillaji muɗum waɗaka. Mo salligi ke yejjiti masgol hoore nden few. O looti yeeso makko, o looti juɗɗen, o diwi hoore nden, o looto e koyɗe ɗen. Oy mi wayi o juuloy. Ɗum o annditi, ene de o maskano nde hoore makko. Yo masku hoore nden, si tawi woɗɗondiraani, yo masku hoore nden, o tumati o fillito noon julde nden. Ko noon kala farilla mo o accuno, e ndin ɗi farillaji salligi, ɗum ɗo himo jaɓana ɗum ɗo fof no fottani ɗum. Wa man taraka sunnatan, jooni noon si tawi ko adon tigi juulude o annditi, si tawi neeɓaali, hay tere ɗe yoraali, yo masku, yo lootu ngal teral on farilla mo o accuno, si ko looteteeɗo, si ko masketeeɗo, ɗum ko hoore nden tun o maska. Salligi makko no moƴƴi. Si tawi noon neeɓi haa tere ɗe yoori, no wi'a yo filitu salligi on fuu, no wi'a jooni yo fuɗɗo e ngal teral ngal o accuno farillawal. O waɗa ngal haa gayna, o kontina noon ɗon haa o gaynitoyo ko lutti kon. O fillito ɗen waɗanooɗe yeeso ton. Fii yo salligi on fof ko won jokkondirɗo. Ay jooni, si o waɗi ngal teral ɗon tun, o fillitaaki yeeso ton. Haray o yiltindiri salligi on. Jooni innen, on tigi, o yejjitu lootugol yeeso ngo. No ara. O sooɗi, o wuyɓi, o sorkini, o ñittiti, tun o yani e juuɗe ɗo, o looti juuɗe ɗo haa ka coɓɓuli, o maski hoore nden, o maski noppi ɗin, o looto e koyɗe ɗen. O tinti tun, o tawi e ngo yeeso ɓuuɓaani koni. So o looti yeeso ngon ɗon tun, o acci ɗon, haray salligi o woni junnitaaɗo, maanaa juuɗe lootaama ado yeeso lootegol. Kono waɗi ɓe inni ɗon, so o looti yeeso ngon jooni, kon ko wanno kon fuu yeeso ton, toonin ton yo kontu ɗum ɗum waɗaaka. On tuma tun o lootita juuɗe ɗen laawol ɗimmol, o maskita hoore nden, o lootita koyɗe ɗen. Ɗon haray jokkondiri. Kono si naa ɗum haray woni diwgol ɗo cikkoyoo to, yiltitoyoo kadi arta ga. No Nelaaɗo non, naa non salligol. Nelaaɗo attoraali juuɗe ɗen, o looti juuɗe ɗen non, so o yiltiti, o looti yeeso makko ngon ka salligi. Ko ɗum wasi woɓɓe inni ɗum o gasataa few. Kono kamɓe Maalikiyankooɓe ɓe inni si tawii woni neeɓaali, hay terɗe yooraali, yo waɗu ɗum ko yejjituɗon kon. Kono ko selli kon yo on tigi fillito jokkutu ɗum ɗon haa o yaltinoya. Si ko farilla. O wi, "Wa man taraka", mo acci, "sunnatan", sunna, e nder sunnaaji salligi ɗin jeetati ɗi lintuɗen ɗo, goɗɗo e majji, o acci ɗi, "fa innahu", no kanko, "la yu'idu salata", o fillataako julde nde o juulirno on salligi ɗum. Kono si mo anndi on salligi ɗum, o maray mo haa e julde heednde ɗon nden, o inni, "Wa yuf'alu", no waɗe non, "tilka as-sunnata", on sunna ɗon, "lima yustaqbal", ko arata yeeso ko, "mina salawati", immorde e juldeere nden. Si mo anndi on salligi ɗon, o maray mo haa o juulira mo julde araynde yeeso, ɗum haray on sunna mo yejjituno yo waɗu. Inna jooni on tigi o salligi, o yejjiti maskugol noppi ɗin. O yahi o juuloyi. Ɗum ko fana. O arti ɗum, o miijiti, o miijiti, o inni, "He, ndaara ɗi noppi am mi maskaani naane, ko mi salligoyi." Ɗo e wiyata yo fillito fana mo juuli o. On ɗon juuli. Kono jooni si mo faala marde on salligi ɗon haa o juulira mo alansara, yo masku noppi ɗi. Fii alansara on yo heɓoy salligi timmuɗo. O waɗa ɓay o annda, on tino yaafa ko annda kon, kono ɓay ɗa himo anndi, yo waɗu sunna on. Wa fadailuhu, ɓure salligi ɗen, 11, ko ɓure 11. Al ula, ɓural aranal ngal, at tasmiyatu, ko innugol innde Allah nden, wi'ugol bismillah, fi ibtida'il wudu'i, ka fuɗɗagol salligi. On mbi'an yaqula, nde o wi'ata bismillah, ɗum woni at tasmiya, wi'ugol bismillah. Wa idha nasiyaha, si o yejjitiino wi'ugol bismillahi on, fi ibtida'i, ka fuɗɗagol salligi, thumma tadhakkaraha, refti o annditoy bismillahi on wonde o wi'aano mo, fi athna'i, e hakkunde salligi on, ata biha, yo addu mo fewndo ka o annditi ɗon. Enen o sooɗi, o wuyɓi, o sorkini, o ñittiti, o looti yeeso ngon. Ɗon o annditoy, "E, mi innaano bismillahi ka fuɗɗagol salligi." O wi ɗon bismillah. No waawi wa ñaamugol, si on tigi yejjiti wi'ugol bismillahi ka fuɗɗoode, fewndo o ka o annditi e nder ñaamugol ngol, ɓay o gaynaali taw, yo wi bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ɗo kadi ko noon o addiri. Woɓɓe no inni o bismillahi ko e waɗɗiiɗi ɗin jeyaa, woɓɓe no inni ko e añaaɗi ɗin jeyaa. Kono ko selli kon, ko o addi ɗo kon, wonde ko sunna. Ko sunna. Mi kala Maalikankoɓe kamɓe ɓe itti mo wonde mo sunna, watti mo ka ɓure. Kono ko e sunna on o jeyaa. Athaniyatu, ɓural ɗimmal ngal, addu'a'u, ko du'agol, ba'da al-faraghi minhu, ɓaawo on tigi gayni salligaade, bi an yaqula, nde o wi'ata, wa huwa rafi'un tarafahu ila as-sama, tawa himo towni gite makko ɗen, mo ndaarude dow, ka asama dow, o inna, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Inna, "Allahumma ij'alni min at-tawwabin, waj'alni min al-mutatahhirin." Wa ɗum yalli o ɓantugo gite ɗe ndaara dow. Hadis on no selli, ka o sella, haa to jini e haqiqa ndaarugo moƴƴi. Ɗum ko wowlugol ngol konngol ɗo, ko ɗum ɗo ɓuri, yani ɗum ɗon kanko sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, janngol o du'a ɗo. O wi, "Athalithatu", sunna tataɓo, e ɓural tataɓal ngal, "an la yatakallama fi wudu'ihi", ko wota o wowlu e nder salligi makko on. Kono hadis arɗo e ɗum ɗo on, hadis on wonaa selluɗo fes, kono Imaamu Nawawi wiiri noon, kañum Ibn Abdul Barr, e Imaamu Shawkani e woɓɓe goo karamokooɓe annduɓe hadisaaji ɗin selluɗi e majji, e ɗi sella e majji, ɓe inni wi'ugol jooni salligi mo wowlaaka e muɗum, no jogii ɓural e salligi wowlaaɗo fewndo ka salligeteeɗo, hadis o na selluɗo few, few, few. Wa alayhi, on tigi no waawi wowlude hara mo salligaade, ko on tun yo wowlu ko moƴƴi. Ta o wowlu ko boni, wota o yennu, wota o huɗu, wota o ño'u, wota o fenu, wota o waɗu janfa, janfa haala e nder salligi makko. Sabu non ɗum na e nder salligi on, to ɓay ko wona salligi. Tentini non, insan mutalabbisun bil ibada, ya'si Allah fil ibada. Neɗɗo ino ukkodiri e dewal, no waɗde, no en cours e dewal ngal. O yedda ɗon kadi Allah, ko ɗon ɓuri kaanude, e de o yeddugol Allah ta fewndo, na fewndo dewal o woni. Rabi'atu, nayaɓum ɗum, e ɓural ɓure ɗen, qillatul ma'i, ko fanɗingol ndiyan ɗan, bila haddin, ko alda e dottoode, ko alda e happugol inna, ko feccere litre, ma ko millimji haa sabakaari, ma ko litre, ma ko litre 2. Ɗum had. Had on ko eɓɓugol quantité on. Inna quantité on ko ɓeru ɗum ɗo. La. O wi kal husli wona loota, wona lowgal non. Lowgal kadi happanaaka. Innaka ko litre 2 ndiyan ɗum lootete. Ma ko litre 3 ndiyan. Ma ko litre 5. Yimɓe ɓen no ɓurdi. Woɓɓe goo no njanɗi ha. Ani ɗo ko ɓuɓɓinta ɓanndu maɓɓe ndu, no waawi hara ko wona ɗum ɗon, ɗum ɗon no ɓuɓɓina ɓalli woɓɓe goo ɓe ɗiɗo ma ɓe tato. Woɓɓe goo ka gollitirgol ndiyan ɗan, ɓe buuƴu baƴanno to, woɓɓe goo seeɗa gayna. Ilan ko ɗum woni happaaka, ko woni daabit on ko tawon tigi fantino, tawon tigi ɗuɗɗi ndiyan ɗan, o boƴo baƴanno, o bonna ndiyan ɗan buy. Ɗano maaki wota fantino e huutorgol ndiyan ɗan, hay si ko e caangol ilowol wonɗa. Tawi no, ko ilay ɗan wonɗan, o simi ɗumannaaki ɗan, ɗan ilay ɗan ya. Tawi si a bonnaari ɗan, si ɗan ili ɗan yehi goɗɗo go naftora ɗan yeeso to, ma ɗan waɗoye goɗɗum yeeso. Ma, no wayi wo, no wayi wo tawon tigi feƴƴintinno. Kono ma ihkamihima, wondude e ñiñugol ɗi kanji ɗiɗi, maana waɗugol ɗi golle ñeeñal, golle technique, golle timmuɗe, golle wawɗo. Hein? Ahkama. Ko moƴƴingol haa tawa yiɗo ina yee ɗum ɗo ko ni tigi gerdete. Kanji ɗi ɗum ko salligi on e lonngal ngal. O wi bi kasril hamzati, e waɗirgol hamza on ley. Ko waɗiri ɗum ɗo o masi, sa wi ma ahkamihima, ahkam ko ñaawooje majji kanji. Ihkam ko moƴƴingol, on serti, haray maana on boni fes, sa waɗi mo fatha, haray maana on boni. Ay, si a annda ko wiyete ihkam, o wi itqanihima, ko ñiñugol ɗi kanji ɗi ko waɗugol atqana. Hada mutqinun, o ko waawuɗo no moƴƴi. Ko enna, yani ko mahir, mutqin, ko waawuɗo hunde haa ka fayda kane hatti waɗugol ɗum. Alkhamisatu, ɓural jowaɓal ngal, assiwaku, ko gosagol, gosra bi udin, leggal, sawru, ratibin, heccuɗu ndu, aw yabisin ma yorndu. Wal afdalu, afdalu, o wi ko heccuɗu ndu non ɓuri moƴƴude. Li gayri saimi, harana hooruɗo. Amma hooruɗo o wi heccuɗu ndu, gosorgol sawru heccuɗu, yiɗanaaka mo, wota dihal kal, takal feƴƴoy, kal bonna mo korka. Kono ɗum ɗo fof alaa dalil, sella gosorgol yorndu o, heccuɗu ndu, heccuɗu ndu o, wonande hooruɗo. Fa in lam yajid uda, si o heɓaali noon sawru, o heɓaali gosordu, ko o gosora. Fa bi isbu'ihi, haray yo gosor honndu makko ndu, yo yiggir hunnduko makko ndu. Ko hunnduko makko, ko honndu makko ndu. Aw bi shay'in khashin, ma hara huunde ñaaɗunde, ko brosse. Jooni hara brosse de dents on, ko gosorte patti kon, hara patte ala, inne patte ala, o faalama salligaade. Jooni on brosse ɗon, o waawi yigirde ɗum ɗon, itta batte, ko noti kon ka ñiiƴe. Wa yastaku, ɗo wonno sallallahu alaihi wasallam maaki, "Lawla an ashudda ala ummati la amartum bis-siwaki inda kulli salati." Nokku o wi inda kulli wudu'i. Sina fii ta mi sattinan ɗe mofte annu, mi yamirayno ɓe wonde ko kala salligotooɗo ko yo goso, so salligo. Fewndo ka salligotoɗon ko yo goso. Ma fewndo ka juultaɗon ko yo goso. Holli o iwi wonde farilla on, kono sunna on no heddi ɗon haa jooni. O wi, "Wa yastaku bil yumna", o gosora junngo makko ñaamo ngon. Alaa dalil feeñuɗo. Kono noon nde wonno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani en, sahaabaaɓe maakani en, Nelaaɗo no yiɗunoo waɗirgol ñaamo piiji ɗin fof, ka peeñagol, ka ɓornagol paɗe, e ka laaɓal makko, e fiyaake makko on fof, holli wonde aɗa ɗo kay so gosori ñaamo ngon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Wa yakunu qabla al-wudu'i, o wi gosagol ngol wona ado salligi on. Wa yatamadmadu ba'dahu, ɓaawo o gayni gosagol ngol, o wuyɓo o tutta. Wa idha ba'uda ma bayna al-wudu'i was-salati istaka. Si woɗɗondiri hakkunde gaynugol mo salligi on e julde nden, salligi no woni haa neeɓi, leere, leere ɗiɗi, leere tati. Non so o woni faala juulirogol on salligi ɗon, haray yo gositano fii julde nden. Sabu o hadis mo jannguɗen naane. Wa in hadarat salatun ukhra wa huwa ala taharatin istaka lithaniyati. Si julde goo tawoyii mo, tawdii mo e ngal laaɓal, on salligi mo salligoranno ndeya julde aranere, haray yo gosano fii julde ɗimmere nden. As-sadisatu, ɓural jeegaɓal ngal, an yatawadda'a, ko nde o salligotoo, fi makanin tahirin, e nokku laaɓuɗo. Yo suɓu nokku laaɓuɗo o salligoo ka hurgooji, hurgo ngon e nokkeeli goo no laaɓi. Woodi hurgooji goo laaɓuɗi pos, o sella kan tigi salligoo ka nder hurgooji, hurgooji waɗaaɗi ka nder chambre-ji ɗin, waɗanaaɗi chambre-ji ɗin, no sella kan tigi salligoo nder ton. Kono noon si tawii soɓe no hippi ɗon, no bawle no ɗon, wota o salligo ka bawle ɗen woni, ɓay no gasa ndiyan ɗan si yanoyi ka bawle yiltito kadi wikkita mo. Fii ta soɓe on meemu ɓanndu makko ndu, maa conci makko ɗin, yo eto hara ka o salligotoo ɗon, ɗon hara no laaɓi. Sabi'atu, ɓural jeɗɗaɓal ngal, an yakuna al ina'u an yaminihi in kana maftuhan, ko yo taw hara miran ko no ka senngo makko ñaamo, si ko udditaa ko hara ko yo julmu. Tawi ko e siwo, ma e suleru, pootiiru, ko udditi ko ɗon, ko yo naɓu junngo ngon, o ƴetta ndiyan ɗan nder ton, waɗirgol ka junngo ñaamo, ko ɗum ɓuri edii waɗira ka junngo nano, ƴettira ga haa gayna ɗuman. Ɗum ɗo ko neweende nden. Ko ɗon ɓuri newaade. Si tawii noon ko fermi kun, hara ko wona satalde ko wancingol, ɗum ko waɗirgol satalde ka senngo nano, hunnduko satalde wontira ka senngo ñaamo, hara ko ɗon ɓuri newaade kadi ka wancingol. Edi si on tigi waɗi axe, tawi ko on tigi waɗu ni, ɓay hara ko junngo ñaamo ngon on tigi woni e waylude, ko nano ngon woni e waylirde. Ƴettiri ga o wanciniri ni, haray jurɗen e fawndiri. Haray waɗirgol ga wancinira ni, ko ɗon ɓuri newaade. Athaminatu, ɓural jeertaɓal ngal, an yuqaddima ghasla al mayamini ala al mayasiri, yo ardin lootugol tele ñaamooji ɗin e hoore tele nanooji ɗin. Kala ko tawata no mari ɗiɗi e mum, yo fuɗɗor taw ñaamon ɗum ka lootugol junngo ñaamo ngon ado junngo nano ngon, koyngal ñaamal ngal ado koyngal nanal ngal. Ɗum ɗo no yiɗaa, so attori junngo nano ngon, non o looti junngo ñaamo ngon, salligi on no selli. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu o inni, min mi haajaaka wurin si tawii mi looti juuɗe an ɗen ɗiɗiino, ko nano ngon mi attori, kaa ko ñaamo ngon mi attori. Kono noon ko ɓuri moƴƴude, ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no welaynoo mo fuɗɗorgol ka ñaamo, kadi si salligi makko on fof ko ñaamo ngon o fuɗɗorta. No yiɗaa, ko ɓural, ko sunna, yo attor ñaamum ɗum ado nanon ɗum. Attasi'atu, ɓural jeenayaɓal ngal, an yabda'a bi muqaddami ra'si, ko yo fuɗɗor ka fuɗɗoode hoore. Nde mo maska, maskugol ngol yo fuɗɗor ɗo, non o naɓa ka hoƴƴudu. Wota fuɗɗoro ka hoƴƴudu ka, wadda ka hoore. Kono so o gerdi non, hara salligi on boni, salligi on hara bonaali de. Masko hoore mum, o ƴetta o fuɗɗora ɗo, o adda ɗo, o yiltita. Salligi on no selli ken, kono o fuɗɗorgol ɗo, o naɓa ka hoƴƴudu, o artira haa ɗo, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Al ashiratu, ɓural 10ɓal ngal, an yurattiba al masnuna ma al masnun. Yo jokkindir sunna on e hoore sunna on. Sunnaaji arnondirɗi ɗin, attii ɗon o attora on ɗon non, so waɗ ɗon heedo ɗon on, hara o yiltindiraali e sunnaaji. O wi kal madmadati wal istinshaq. E misal on, wuyɓagol ngol e sorkinagol ngol. Yo attor wuyɓagol ngol taw noon so sorkino. Kono si o attori sorkinagol ngol noon o wuyɓike, bonnata, kono ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude. 11, ɓural 11 ɓanngal ko ngal ɗon sakkiti, an yukarrira al maghsula thalathan, ko lootete ko yo fillito ɗum o loota laabi tati. Ani lootande ɗimmere nden e dammere nden. Si tawi aranun ɗum hunni, hara ɗum ɗon ko ko yiɗa sunna. Jooni ka wuyɓagol, ko wuyɓalle tati, ma ko sorkinalle tati. Ka lootugol yeeso, so on tigi looti aranun ɗum, o hunni yeeso ngon fof, ngo fof ngo ɓuuɓi. Lootugol ɗon ɗimmu e dammu, ɗum ko ɓural, ko yiɗa. O looti junngo ngon aranun, fof ɓuuɓi. O fillita ko o loota laawol ɗimmu e laawol tataɓol, ɗum kadi ko sunna. Ko noon kadi ka koyɗe. Amma ko maskete ko, wano hoore nden, ma noppi ɗin, ɗum kadi ko ɓe waɗa laabi tati. Ko jumhuure ngin ɗon ko nde wootere pet. Ko ɗum wasi o wii ɗo ko lootete ko, fii yo ko maskete ko yalta. Ko Imaamu Shaafi'i, kanko mo yaari wonde fof ko tati tati watta. Sabu hadisaji no ari, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawadda'a thalathan thalathan. Nelaaɗo salligike tati tati. Ɗon ittintinaaka ɗon maskugol ngol. Tati tati. Hadisaji goɗɗi goo no woodi toon fii kala no yeddinaa selligol majji ma angal selligol majji. O wii ɗo bi khilafil mamsuhi, no luutondiri noon e ko maskete ko, wa huwa ra'su wal udhunan, ɗum le ko maskete ko, ko hoore nden e noppi ɗin ɗiɗi. Fa innahu, ko haani anndugol kon, la yustahabbu takraru mashihi, o wi yiɗaaka fillinnagol maskugol ngol. Maskugol hoore nden, waɗugol maskugol hoore nden laabi tati, ma noppi ɗin laabi tati, ɗum wonaa sunna. Mo waɗi noon, wonaa ella kadi. Sabu ko wiɗen kon, na Annabi sallallahu alaihi wasallam salligike, o salligi tati tati. Tanbihu, anndintinngol, az-ziyadatu ala thalathati, ɓeydugol e hoore tati on, ghayru mashru'atin, ɗum lawɗinaaka dey, wonaa ko newna. So a felliti a looti juuɗe maaɗa laabi tati, fillitagol waɗa ɗon laabi nayi, ɗum ɗon haray ko ɓeyditi, sabu Annabi sallallahu alaihi wasallam ñande goo salligi haa o gayni, o waɗi tati tati. Ɓaawo gayni, o inni, "Hadha al-wudu'a," aw "Hadha al-wudu'u," ko salligi on ni. "Faman zada faqad ta'adda wa zalama." Mo ɓeydi hoore ɗo, haray o jaggiti, o tooñi. Wakhtulifa hal tukrahu aw tumna'u, qawlani mashhurani. Yeddondiraama noon, si on tigi ɓeydoyi ɗon, o waɗi nayi. Kon ko ɓeydi ɗon, haray aña, ka haɗa, harma. Konngol ɗiɗi lolluɗi, woɓɓe inni ɓeydugol ngol no harma. Woɓɓe no harma, aña tun. Ko selli kon no harma, si on tigi no anndi, e hoore tembe. O wi, "Wala yustahabbu italatul ghurrati wa hiya ziyadatu ala ma wajaba ghasluhu min al-wajhi wal yadayni ma al-mirfaqayn." O wi yiɗaaka juutingol ko lootaa kon, ko jalboyta kon ñande darngal, wonande mofte Nelaaɗo ɗen, ɗum ko yeeso ngon ɗo e juuɗe ɗen e koyɗe ɗen. O juutingol ton wonaa ko yiɗaa. Hadis on noon, on no wiyetee ziyada ma ɗum, idraj ko Abu Hurayra naadi kon e nder hadis o. "Man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al." Taɓanno ko konngol Abu Hurayra. Annabi sallallahu alaihi wasallam, o maaki mofte makko ɗen immintinnoyte ɓe annditiroye, ghurru muhajjalin. Waɗi ghurr ko yeeso ngon no jalbi, ko jalbi kon no yeeso ngon fuu ari haa dow ga, haa ga. Tahjil ko juuɗe ɗen e koyɗe ɗen hara ɗo no rawndi fayda haa hewtoyi ga, kanko junngo ngon fuɗi ɗo. Ma koyngal yeeso ngal, kangal fuɗi ɗo. Ko noon kadi koyɗe ɗen hara no rawni haa no hewtoyi ga belenji dow. Ɗum woni tahjil. Abu Hurayra ni noon mo heɓi feere e juutingol ɗum ɓeyda e ka haani hattugol ɗon yo waɗu. Ɗum noon ko konngol Abu Hurayra. Ɗum waɗi, ɗum ɗon ko wiira Haray ko, yani ko wotta on tigi ronku hewtinde ka haani ɗon. Kono hewtano kadi feƴƴintinna, annda feƴƴintinni, ɗum ɗon haray no aña ko waɗi ko ɓeydugol e hoore ko yamira ko. Wala masu ragabati, yiɗaaka kadi e maskoygol daande nden. Woɓɓe goo maskay, yani ka hoore ɗo, fiita sukum ɗum, ronku wiya jooni, a ɓay, si mi feƴƴintino naɓa haa hewtoya ka daande ka, maska haa hewtoya ka daande, waɗa ni haa hewtoya ka fayda ka balaaje ka. Ko ɗum ɗum kadi yiɗaaka. Naɓa haa ka sukum ɗum hatti ɗo, ɓay ko hoore nden wiya ya masku, na daande nden. Nani woɓɓe waɗa ni haa kadi waɗa ni. Kono enen en anndaa ɗum, kono Ahnaf kam maskay daande nden. Ko ɗum woni sappare. Ɓe waɗa ni haa ɓe gayna, ɓe yilta juuɗe ɓaawo ga, ɓe waɗa ni. Ɗum ɗon wonaa ko yamiraa, wonaa ko yiɗaa kadi. Nelaaɗo nano gerduno ko hadisaaji arɗi e ɗum ɗi, ɗi fof ɗi sella. Wi wala ba'sa bi massi al a'da'i bil mindili. Ella alaa non fittiroygol tere salligiiɗen, si gayni salligaade fittira ɗe e yornirgol, ɗum woni mindil, ko serviette, ma kala ko fittete, no sella kam si salligo haa o gayna, o fitta batte ndiyan na fof o itta. Ɗon ɗo o sappi ɗo ko wonde woɓɓe goo, kañum wi ɗum ɗon wattaake. Ko yo accu ndiyan na yortana hoore mum. Kono na ɓe, ɓe waawi fittugol itta fes. Aray, ko ɗaɓɓaa kon a looti, alhamdulillahi, laaɓi, fiya fitti ndiyan na ittiri on, aray na, hay na hay huunde. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en ka diina faamu selluɗo. O arsiki en kadi gollitigol ko faamuɗen, ko o jaɓane kon e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Nabi ha barka. Yo tawono ara ko salligaade. Yalta mon salligorde kon no miron ɗum, ɗum amo tappa ɗum, ɗum e ana ndiyan na hippa. Tano il faut mi déplace o, si mi heɓa ndiyan ngo. Est-ce que haray ɗum ɗon no haali no? Bon, kama ko ɗum ɗa kadi, yo gayni salligaade. Rentino, wala e jalla ala ko mi tigi ɗi, ɓe kadi waɗa e ndiyan nani. Kon tagi on ɗum ni fewtina ga. Aray, si ndiyan ɗan, ndiyan hibbiri on tigi, ma e robinet ka wonɗo e salligaade on ɗon ɗan acciti arde. Jooni noon goɗɗo robinet on kono yeeso to, ɗon kun ɗon, ɓe ini ar ɗo, ɗo ndiyan no woodi ɗo. On ɗon a déplacé ade ka fuɗɗi salligaade ɗon o yaha o timmina nokku ngo. Hii, ɗon na fus. Ko obligatoire. Hay so on tigi tewi. Jooni no arti fuɗɗo salligaade ɗo, o gayna, o sotta ɗon o ƴetta catal on ko yaha ɗa o jooɗoyo. Waawi déplacé ade, na fus. Hay so ikhtiyara, na fi nunɗa ko iktirara, ko ɓay feere ala. Ɗum haray no dagi. Amma, ani wuyɓa waɗugol ndiyan, ashhadu an la ilaha illallah, mi aali, ɗum ɗon ko aadaaji yimɓe. Tiggitagol ga, kono ka tiggitagol ngol mi yaani, hadis on ka selli. Ko du'a on tigi jannga. A yewtere mi hawri e ɗum ɗo. Non, non, si tawi ko e darsu on ɗo, so na ɗum ko salli. O ko secret yo mo, tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o lanndii ɓe. O inni wonde o lanndii ɓe question ji buy no tawaani ko o lanndii ɓe ko. O wi no juula, o heɓa ko sowi mo juulde mo. Ɓe faala Nelaaɗo, yo ɗum tinno. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o yamiri ɗum, ɓe inni ɓe salli. Ɓe o salli, ɓe waɗa hakkille makko ɗum e salli ndi o. Ɗum ɗo wonani am sabu hakkille makko e wona e min, so tawi ko selli. Mi yaali ɗum ɗum na fus. Ɓe sikka no selli de. Naam. Faddal, Cheikh. Miɗo faala ɗum na ɗum na, yewtude ɗum e darsu. Awa yawm darsu, waktu on muutike moƴƴi. Imam Madina on min minike. Ko fii yewtere hakkunde goɗɗo e sonnaajo mum. Si ɓe yewti hakkunde goɗɗo e sonnaajo mum, maa hakkunde goɗɗo e mawɗo makko, que ce soit miñiraawo makko, maa baabiraawo makko, ɓe yewta tawa ko ɓurɗo foyɓitaade huunde nden on seeɗa ɓuri hawrude e ko ɗaɓɓaa ko goonga on. Que ce soit debbo on, maa miñiraawo on, maa ɓiɗɗo on, hara ko on tun ɓuri hawrude e ko ɗaɓɓaa ko. Ɓe inna on jolɗuɗo seeɗa on, duwaaka jonnitude goonga on e hoore oya. Duwaaka jonniteede goonga on e hoore oya. E hoore moodi mum, maa e hoore koto mum, maa e hoore baaba en mum. Si tawii hara ko honno ɗon haani. O nani fele ko lanndi ko jooni yimɓe pehe adde, masalan, ma yimɓe luutondira. Yewte haa tawe ko ɓurɗo joltude on ley, ko on jogii goonga. No hakkunde aaden e ɓeyngu muɗum, no hakkunde aaden e ɓiɗɗo mum, hakkunde aaden e poto muɗum. Tawa ko wontirɗo ley on jogii goonga kam, ɓe inna, "Hey, ta en jonnutu mo goonga," parce que aade sonnaajo jontaaki goonga e hoore moodi muɗum, ma ɗum payko jontaaki goonga e hoore ben mum, ma jontaaki goonga e hoore poto mum. Ɗum ko aadaaji. Ɗum ko fajjere. Jonga on kan jonnete, to wayi wo no wayi. Si tawi an e ben ma on luutondiri, tawi ko an jogii goonga, yewtaama tan on yii pellet ko an jogii goonga kan, no foti wiide mawɓe yiyete he on tooñu payko mum. Ko kanko jogii goonga. Si sonnaajo e moodi muɗum haɓi, yewtaama haa tawa pellet ko debbo on jogii goonga. Tawi debbo e payko jonnitaake goonga. Ɗin ko haalaaji yette sooɓe noon, ɗum ƴettataake few. Ƴettataake fof. Jongo kan, sa jontaali jongo kan goonga makko, haare ko on waɗɗa. Aray a jonniti joom fenaande nden goonga. A jonniti muraaɓe, haray kono wa la yajrimannakum shana'anu qawmin alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Ko on tigi nunɗu, ko woni nunɗal ko jontugol joom goonga, goonga kan. No o wayi wo, no o wayi. Joom fenaande, jonnite fenaande nden kadi no sifori wo, ko ɗi tawi.